Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jamhire mon en garti yewde ñalawma aljuma nogas e jeegom lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi addan ɗon habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon habaruji men ko ɓuuri hen hewde habaruji meɗen ko toon to États-Unis toon kadi guiɗorɗen ɗum noon ko ma en dutto ɗon to Florida hono kanko Benjamin Netanyahu o wawino hande joddade kadi Donald Trump ma ƴeewa ko haala toon e kadi hono kanko Donald Trump hol commentaire uji kadi ko waɗi ko fati en mojjugol fottude woteji ñande 5 novembre hono kanko Kamala Harris duttade toon to Kamala Harris en wayno ko ñalawma hande kadi kanko dañi kadi endorsement mawɗo ma en ƴeew kadi oɗo saha joni sondage uji ɗi holko kalata hakkude makko e Donald Trump e ƴeewen kadi oɗo saha joni hono kanko Kamala Harris hol pewnitagol ngol o woni pour ƴeftude holmo jogori hol jogorɗo wonde vice président makko. Habaruji men international puɗɗorɗen mayno en toon to Paris noon ko pijirloji mbiyata olympique ko gudditama toon hannde ɗum noon kadi en même temps nde ɗi gudditande kadi waɗi sabotage uji won bomboji walla won gueɗe bonnaɗe toon to systéme mabɓe train ma en dokkude su bonnaɗe toon train kono noon e wayno ko ɗum waɗi gudditagol ngol waɗi militaire uji e police ji ha wayno leydi pour hadde kala ko fiyete wat boniyankoɓe. Habaruji men ma en jaa toon to Mauritanie kadi ƴeewen caɗele baɗɗe toon ma en jaa toon to Mauritanie kadi ƴeewen musibaji baɗɗi toon surtout yen sababu no toɓoji ɗi waɗi toon yimɓe ɗum noon ko woni région ngaji surtout toon to Asaba ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gaare dosuji muɗum joni siftin ɗon tan hannde ko aljuma nogas e jeegom lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire mon ma jafo ɗon noon hanki journal meɗen waɗi caɗele seeɗa on noon koko tampa noon feewi donc habaruji men to États-Unis puɗɗoɗen d' abord koye subaka he walla e subaka he hono kanko ancien président Barack Obama e jumsuɗo makko Michelle Obama ɓe mbawi jokkodirde e Kamala Harris ɗum noon par téléphone ɓe kabrimo wonde ko kanko Barack Obama e kanko Michelle ene wayno ɓe ƴeftinimo junngo ɗum noon ene wayno ko ɓe mbiyata ko endorsement ɗum noon ene wayno ko noddago ngo ene par téléphone kadi koko waɗano e télévision koko filma wayno ɗum noon ko weltare mawde wonande kanko Kamala Harris e kadi kanko Kamala Harris o weltimi o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nanggudemo no fewi kadi ma kontiti kadi ɗaminade kamɓe foof maɓe pottu e lawol pour wadde campagne o ɗum kadi ɗaminno guila ko ɓoyni kanko Barack Obama ma wawa supportude Kamala Harris kono noon Barack Obama en andira wonde so tawi gueɗe baɗe ni o toujours o fadata ha wona sur wonde ko so tawi wiyama o supportinaɗo wonde ko goɗɗo wiyata wonde o jingnani ɗum ɗum noon o ɗaminno kanko hawnayi ko ma wadde luɗodiral walla ma wad poɗodiral kamɓe ɓe wonde candidat ji to banggue démocrate en pour ɓe jalta kono ene wayno oɗo saaha hande kene wona 99% e yimɓe ɓe ganduɗa sikkatonoɓe kene jiiɗi wonde candidat ji ene wayno mbawi supportudemo kanko ɗum noon ko habaru moƴƴo wonande campagne makko kanko Kamala Harris. Kanko Donald Trump ene wayno o ñaldi o jaɓɓima toon to Mar-a-Lago ɗum noon ko galle makko gonɗo Florida Benjamin Netanyahu noon pour wonande ko haala hono ko kanko Benjamin Netanyahu ñaagui wonde mo yiiɗi fottude Trump e kadi e nder discours makko mo wonno toon to suudu représentant ji kanko hoore makko manti hen Trump e ɗum noon kadi wonande yimɓe haralaɓe ko fati communication ɓe mbi ko wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa Trump ne yiiɗi ɗum ene yiiɗi toujours inde mum haala ene yiiɗi mante ɗum waɗi donc Trump jaɓi fottude makko noon to Mar-a-Lago ko fama hen tan ene wayno ko kanko Donald Trump o namda hen ko fati gueɗe partuɗe Israël ɗe o wi wonde ko gongira gonga alay saago jaam dañi toon to Gaza kono noon o rutti o fati kanko e yennude Kamala Harris o wi wonde haalluji Kamala Harris haali hanki ɗi surtout yen nde wi wonde ko alay saago deal dañe ɗum woni alay saago nandiral dañe ko fati cessez-le-feu alay saago kadi ko yimɓe civil en warateɓe toon ɓe en wayno ko kanko Kamala Harris o watti hen haqqille makko o wi ɗum ɗon o wi no Kamala no haaliri ni ɗum ko wasde jognade nedi hon leydi Israël eyyi ɗum noon o wi wonde ko
kanko Donald Trump wi wonde ko o sikani so tawi neɗɗo biyeteɗo juif ene jogori wotande kam ko Kamala Harris ɗum noon ko caggal nde journaliste namdimo ko fati ɗum ɗon nde wala ɗum nde kadi ne wayno mo joddino e hono Benjamin Netanyahu. Donc Benjamin Netanyahu ene wayni ko goɗɗo woni lawol mo gaddanolde wawde kanko yindirde makko kanko Donald Trump caggal nde woppi laamu ene wayni ko hakkude mabɓe bonini seeɗa ko haade makko woppude laamu kanko Donald Trump sabu won complot ji ɓe jinno wadde toon surtout warde won hohoɓe mawɓe toon to Iran ene wayni o Israël jaɓani nadde hen ko ɗum waɗi ko ɗum woni kanko Donald Trump o weldano e Benjamin Netanyahu no feewi ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo saha joni kanko Donald Trump kanko kadi président Joe Biden e kanko kadi vice président Kamala Harris kamɓe fof ene wayni ko konngol ko gotol wonde ko e nanodiral yo waɗe toon to Gaza taw ko kanko Benjamin Netanyahu signinte ɗum ɗon beele guerre o ne darto ɗum ɗo kadi guerre o juuti no feewi ɗum noon kamɓe fof noon ɓe mbiri kadi ɓe mbi jiiɗi kadi wonde ko alay saago yimɓe ɓe Hamas dano ñande 7 lewru octobre ɓeɗon kadi gartire e kadi ene wayno ko civil en kadi wonɓe toon to Gaza kadi puɗɗo dañde balle ko fati no gurdiri ko ɗum woni ko kamɓe fof kalata kono noon ko jiita e ɗum ɗo ene wayno ko kanko Kamala Harris kadi ene wayno haaluji jalti hannde wonde ko hakkude makko Donald Trump pour ko fati débat ene wayno ko ñande kanko Donald Trump o haalino wi wonde ko débat ponnoɗo wadde taw ko chaine biyeteɗo ABC waɗanno ɗum o wi kanko o yiɗa wadde oɗon débat hankkadi tawde Joe Biden wona kañum woni candidat e kono e wona caggal nde Kamala Harris yalti henki kañum hoore mum ene dikkomo wi wonde ko so tawi o wino wonde ko Kamala Harris ɗo ari fof to ari fof nde wawi wonde fof mo fotte mum débat kañum ari wi ko nen paari ene wayno kanko hoore makko yalti kadi o fuɗɗima wiide wonde ko jogorani wadde Kamala Harris débat sabu wona on taw suuɓa pour yo won candidat e gueɗe mbaɗe noon donc ene wayno ko ɗum woni ko haalte oɗo sadio donc ene wayno ko ɗon ɗo yarate ɗo en tawde andama hankadi ko kanko Kamala Harris jogori wonde nometeɗo pour wonde candidat démocrate en kadi ko kanko e kanko Donald Trump sondage uji ɗi en puɗɗima waylade no fewi surtout toɓɓe hakkude mabɓe fuɗɗima waylade no fewi ɗum noon e nder ɗeɗo balɗe joyi ɓennuɗe donc tumnaɗe sondage uji jaltuɗi guile cenki taw ɗiɗon sondage uji kadi waɗi ɗum ko biyeteɗo compagnie biyeteɗo Nate Cohn right ene wayni ko ɓe mbi wonde ko ɗum balɗe tati ɓennuɗe tan sondage jaltuɗo guide e cenki hollata ko ɗo saha joni hono kanko Kamala Harris ene wayni ko toɓɓe jeegom Donald Trump ɓurnomo ɗe ene wayno hande ɗeɗon toɓɓe jeegom fof jeehi donc koɓe kolli hande ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko so tawi ƴeftama hande woteji mbaɗanoma hande kanko Donald Trump o wawi dañde 48%, Kamala Harris dañde 47%. Donc ene wayno ko kanko Trump e nder sondage ƴeftunoɗo o kadi ene wayno ko hakkude makko e Joe Biden wonno ko kanko jogino 49%, o e jogui 43%. Donc so tawi sondage o kadi ƴeewi holno kamɓe ɗiɗi wi fof kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris holno ɓe mbawi wonde favorable walla ruttade mem e Joe Biden e nder mois de janvier hono kanko Donald Trump ɓe yinnoɓe walla yimɓe wonnoɓe favorable makko ko 54% wonno ɗum noon koye mois de février donc mois de juillet ɗum noon ko caggal nde débat mabɓe convention mabɓe nde kanko Donald Trump wontoye 51%. tugnaji ha hande sondage uji ɗi ko kaali comparde kanko Kamala Harris Joe Biden e kanko kadi Donald Trump ɓe mbi e nder mois de janvier yimɓe taw ko américain ji fof ƴeftama ene woni ko 44 Donald Trump ko favorable donc mois de juillet ɗum wontoye 48%. taw ko Kamala Harris mois de janvier 36% yimɓe namdanoɓe mbi wonde gonno ko favorable makko mois de juillet hadde Joe Biden o puuti wontoye 46%. Joe Biden ene wayno ko hadde mois de janvier wonno ko 38%, fin juillet hadde makko oppude nattude wonde candidat wonno ko 48%. kono e nder sondage o kadi yeehi desuji goɗɗi maintenant comparte tan ko kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris ɓe namdi yimɓeɓe hol ɓurɗo wawde rendinde leydi ndi tugnade e kadi namdaɓe ɓe mbi ko goto fof Donald Trump e Kamala Harris goto fof rokka 43%. ɓe namdi kadi mbi hol ɓurɗo waƴede affaire yimɓe wonɓe tawana affaire muɗum e nder koɓe ɓeɗon namdaɓe kadi ne wayno
Kamala Harris roka 51%, hono kanko Donald Trump roka 48%. ɓe mbi kadi so tawi ɓe namdi hol ɓurɗo jogade neɗɗagu pour wonde président moƴƴo, jogade personnalité moƴƴo pour wonde président moƴƴo. ɗum noon en wayno ko yimɓe namda ɓe kadi mbi wono kono Kamala Harris en wani dokki ɗum 52%, kanko Donald Trump rokkamo 49%. ɓe so tawi ɓe namdima kadi hol ɓurɗo wonde gardiɗo ɓurɗo wawde ardade. ɗum noon en wayno ko yimɓe namda ɓe mbi ko kanko Donald Trump dokkimo 60%, roka 49. ɓe namdi kadi yimɓe ɓe hol ɓurɗo hen wonde hol ɓurɗo ƴoƴje e ɓeɗo yimɓe namdaɓe. ene wayno e sondage uji jokkaɗi ɗi, hono sondage to banggue kanko Kamala Harris 66% mbi wonde ko kanko ɓuuri ƴoƴje. ene wayno ko 59% yimɓe namdade banggue no Donald Trump mbi ko Donald Trump, donc 66 à 59. donc ɓe mbi kadi oɗo saaha joni hol ɓurɗo jogorɗo wawde addude baylari e leydi ndi. ɗum noon baylari ndi ne wawi wonde positif walla négatif. e mbi wonde ko hawnaki so tawi ƴeewama Donald Trump baylari ma addu 50%, hay ɗum ne kadi ko 50% yi wona pour ɓeydude démocratie n tugnani noɓe kaaliri. ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha joni hono kanko Kamala Harris ko haalte ɗo ko foof e tugnade ka hande ko sondage uji ɗi ko alata ko mbi wonde ko ɗum fof ko par ce que ƴeftani taw suɓaki taw holgono vice président mo ko kanko Kamala Harris. kono ene wayno ko ha hande ene wayno ko tugnade hande sondage uji ɗi ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kanko Kamala Harris oɗo saaha joni ken wona 96% démocrate ene wayno ko supportimo, donc comparé à Donald Trump 91% républicain supporte ɗum. donc tumnade habaruji gomiriɗi toon to ABC News ene wayno ko oɗo saaha noɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓeɗo yimɓe nayo hawnaki goto men ko jogori ƴeftede pour yo won vice président. hono kanko gouverneur mo Caroline du Nord biyeteɗo Roy Cooper ne wayno ko kanko kadi ko neɗɗo jogguiɗo heftude ɓeɗon yimɓe wonde heftude kadi e Caroline du Nord watta ɗum leydi démocrate. jiiɗa ɗumen hono kanko gouverneur mo Kentucky Andy Bashir kañum hoore mum wawi wonde ko kañum kadi ko neɗɗo mo célèbre no fewi surtout to banggue hakkude États-Unis, surtout kadi leydi Kentucky ko kanko waɗi ɗum laabi ɗiɗi joni wona gouverneur toon to Kentucky. ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi hono kanko gouverneur Josh Shapiro on kadi ko toon ko leydi kadi Pennsylvania ene wayno pratiquement ko leydi ganduɗa en ɓuuri hewde toon ko républicain jen ko kanko kadi woni kanko kadi ko gouverneur kesso toon e wayno hawnaki kadi ma wallu Kamala Harris dañde yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko tubakoɓe worɓe. jiiɗa e ɗum ɗon kadi Mark Kelly on kadi ko toon to Arizona jeeya ko sénateur kañum hoɗo mum ko joom suudu mum ko pellanoɗo temps Obama ha kurale hoore taw ko sénatrice wonno. e kadi kanko Mark Kelly kadi ko neɗɗo gonɗo toon e nokku mo ganduɗa joguiɗo probléme uji affaire frontiére hakkude muɗum e Mexico hawnaki kadi ma wawa wallude Kamala Harris gueɗe patuɗe en ko fati en frontiére uji ɓe républicain ji kalata ɗi. donc ɗon ɓe jarata oɗo saaha joni ene wayno ko kanko Kamala Harris wiya ko wonde ko mawo ƴeftu neɗɗo hawnaki ko adi jeeɗiɗi lewru août noon pour wonande yimɓe hol paama holko woni sababu muɗum. ene wayno ko ɗo e Ohio ko so tawi ɓe gaddani candidat maɓɓe ha jeeɗi leydi août ene wayno ko hawnaki hankkadi oɗon candidat wawata wortanede ɗo e oto. hay sinno gouverneur mo Ohio haalini wi wonde ko pande ɓe mbasa addude candidat ha convention mabɓe waɗa kamɓe démocrate en ɗum noon ko mois de septembre. kono ene wayno ko kanko Kamala Harris e surtout kadi campagne makko ɓe koolaki hono gouverneur mo Ohio par ce que ɓen mbawi janfade ko ɗum waɗi donc ɓe ƴeewa ñande jeegom e jeeɗiɗi wonde ko ñande ɓe mbadda ko mbiyete dental talk virtuel ɗum noon ko par téléphone aji walla par vidéo ji nden kan hawnaki ko addi ɗum kanko mawo ƴeftu hono vice président makko ɗum woni donc ticket mabɓe yaha toon to Ohio woni ko kamɓe goni nominé pour démocrate en. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire moon ma jafoɗon noon hanki journal meɗen waɗi caɗele seeɗa on noon koko tampa noon fewi. donc habaruji men to États-Unis puɗɗoɗen d' abord koye subaka walla
eyyi e subaka hono kanko ancien président Barack Obama e jumsuɗo makko Michelle Obama ɓe mbawi jokkodirde e Kamala Harris ha ɗum noon par téléphone ɓe mbi ɗumen ɓe pamni walla ɓe kalnimo ɓe kabrimo wonde ko oɗo saaha kamɓe kanko Barack Obama e kanko Michelle ene wayno ɓe ƴeftinimo junngo ɗum noon ene wayno ko ɓe mbiyata ko endorsement ɗum noon ene wayno ko noddago ngo enen par téléphone kadi koko waɗano e télévision ko filma wayno ɗum noon ko weltare mawde wonande kanko Kamala Harris e kadi kanko Kamala Harris o weltimi o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde nanggudemo no fewi kadi mo continue kadi ɗaminade kamɓe foof maɓe pottu e laawol pour wadde campagne o Kamala Harris noon e Obama koye sehilaɓe no fewi gonno ko ɓooyi e kadi ene wayno kadi ko Kamala Harris ari toon to congrès ko kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Barack Obama mo continue jokkodirde muɗum kadi en ɗaminno guila ko ɓooyi ni kanko Barack Obama ma waro wawa supportude ono Kamala Harris kono noon Barack Obama ene andira wonde so tawi gueɗe baɗe ni o toujours o fadata ha wona sur wonde ko so tawi wiyama o supportina firti o wonde ko goɗɗo wiyata wonde o jinggani goɗɗo o jingganani ɗum ɗum noon o ɗaminno kanko hawnaki ko ma wadde lurodiral walla ma wad poɗodiral kamɓe hawnaki yiɗɓe wonde candidat ji to banggue démocrate en pour ɓe jalta ɗum noon o yinno ko fadde ko ha ɗum ɗon wona leere kono ene wayno oɗo saaha hannde kene wona 99% e yimɓe ɓe ganduɗa sikkatonoɓe kadi jiiɗi wonde candidat ji ene wayno mbawi supportude mo kanko Kamala Harris ɗum noon ko ɗum noon ko habaru moƴƴo wonande campagne makko kanko Kamala Harris. Habaruji men États-Unis cakkitortoɗen ko toon to banggue Mexico en wayno ko hanki hono kamɓe laamu États-Unis hono dadiɓe États-Unis ɓe mbawi nanggude yimɓe ɗiɗo ɓeɗon yimɓe ɗiɗo kadi ko jeeyaɓe e cartel mo ganduɗa addoɓe drogaji ɗo henne e nder leydi États-Unis ene wayno ko neɗɗo goto wiye Zambara Garcia kañum hoore mum ene wayno wiyete ko El Mayo ko kañum hoore mum woni ene wiye wonde ko kanko jeeya e yimɓe idiɓe wadde oɗon organisation kadi omo andira El Mayo ɗum donc ko kanko jeeyano kadi o liggotono koye goɗɗo biyeteɗo ene wayno ko ɓiyumum kañum hoore mum nanggama hanki biyeteɗo Joaquin Guzman Lopez nanggama han gaddama ɗo e États-Unis eyyi ɗum noon en haawi Mexico ji haawi leydi Mexique no fewi e surtout kadi kanko président mo Mexico André Manuel Lopez o nder konnguɗi ɗi o haalde janiyankoɓe o anda holno États-Unis wawi nanguirde ɓeɗo e surtout kadi ɓe nangga ko e États-Unis holno États-Unis wawi holno yimɓe nanguɓe ɓe holno natiri ga e toon to Mexico ha mbaɗi toon opération en taw kamɓe witinani ko wawi wonde fof ene wayno ɓeɗo ɗiɗo nanggama sifti noon kadi kanko wiyeteɗo Joaquin Guzman Lopez o en woni bammakko ko jibinimo ko biyeteɗo Guzman. Habaruji men international toon to Paris en wayno ko pijirloji biyeteɗo olympique gudditama hannde ɗum ko adi 2 heures kikiɗe toon to Paris guddirgol ngol noon hawri ko wonde ko kamɓe France kadi ɓe dañi attentat ji mbaɗi toon hakke nokkuji tati nokkuji ɗi kadi ko nokkuji ɗi ganduɗa kañum fof jaadi en même temps ɗum noon ko bomboji mbaɗa hen bomboji ɗi kadi ko pour bonnude systéme mabɓe ko fate train ngaji mabɓe jawɗi beele ne wasi yaade ɗum waɗi ko ɗum waɗi nde uddita e subaka hen hono ɗiɗo pijirle ni guddita e subaka cérémonie o donc ko sécurité mo ganduɗa kulbiniɗo yiya toon ɓe mbawi kam yamirde en cérémonie o yaara yesso ɗum noon yimoɓe gaari surtout ne anda hen Céline Dion en anda hen kadi Lady Gaga ɗum noon ko gummiɗo ga to États-Unis e kadi ene wayno ko laaɗe circulanno en toon e maayo wiyetengo Sengo laaɗe ɗe taw laana fof waɗi ko leydi kene wona laaɗe 80 ɗum noon ko leyɗele kewɗe gaari toon aduna o foof ko pijirloji ɗi noon ene wayno ene waɗi hen feto koyngel football ene waɗi hen basketball ene waɗi hen lumbogol ene waɗi hen karaté en judo en donc pijirloji kewɗi ene goni hen won pijirloji puɗɗinoɗe déjà hadde cérémonie o wadde hannde kono ene wawi kadi continue toon to ko fate basketball ene wayno ko anda tan hono kamɓe basket hono kamɓe États-Unis ɓe neldi toon équipe timmuɗo seeɗa tawne ardi ɗum kadi hono James LeBron James kañum hoore mum e jeeya ene waɗi kadi yimɓe hewɓe taw ko joueur football joueur basketball yaaɓe toon
ɗum noon annda kata holno ɓe jogori wadde par ce que ɓe pottu équipage ji mawɗi toon taw ko équipage ɗi kadi ko jogiiɓe hono kamɓe ko wiyete NBA noɓe jogiri ni donc hawnaki kadi ko poɗɗodiral mawgal jogori wadde toon ɗum noon ko ɗum woni ko annda oɗo sahaa joni ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe France toppitiɓe ko fate sécurité leydi ndi ɓe mbi ɓe ganda taw hol baɗɗo ɗiɗo attentat ji kono eɓe tumi hawnaki ko Russie par ce que Russie toon to Niger hono kanko Mohamed Bazoum gartinoɗo leydi Niger walla woni joni hitande ko waɗa coup d'état e ɗum noon hande ko fama wonde ko mono mofta toon to omono mofta toon honno ko mbiyata galle présidentiel ɗum noon ko woni banggue mum toon waɗa kanko e joom suudu makko biyeteɗo Hadiza e tugnade noon haalluji kalteɗi wonde ko ene wayno ko paludisme nanguinomo dumunaji ɓe fooƴi no fewi kono omo jogui cellal no fewi tugnade kadi ko haala oɗo saha joni ene wayno ko tuggitande kamɓe laamu militaire gongu toon ngu nde général Abdourahmane Tiani ardi caggal nde ɓe mbaɗi kamɓe koye mabɓe ɓe cosi tribunal mabɓe tribunal o itti immunité kanko Mohamed Bazoum pour wonde hankkadi on wawi ñawede ene wayno ko ɗum fof addananimo kanko hande jabde wonde signinde omo démissionna e wonde président donc andaka taw holko woni battane makko oɗo saha joni par ce que hay goto ala e contacté makko cekkitoɗen habaruji men toon to Mauritanie ko tugnade e habaru gumiɗo toon to Sahara Média mbi wonde ko hano kanko président mo États-Unis o wawi nomde délégation goto mo ganduɗa mo nulat toon to Mauritanie ɗum noon ko ñande 2 août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi pour tawede hono kanko investiture makko kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani gagniɗo woteji bannoɗi ñande nogas e jeenayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi tugnade no article no haali e mbi wonde délégation ardoto ɗum ko biyeteɗo Alissa B Albright ene wayno ko kañum woni mawɗo compagnie biyeteɗo Millennium Challenge Corporation ene wayno kadi délégation ma wadde biyeteɗo David Raymo kañum woni chargé d'affaires toon to ambassade mo États-Unis tan to Nouakchott ma wad kadi Jeffrey on kadi ko kañum woni secrétaire d'état adjoint pour bureau ko fati ressources uji énergétique ko département d'état jeeya ma wad kadi biyeteɗo Carol Mosley on kadi ko présidente fondation mbiyata américaine pour le développement de l'Afrique e ma wad kadi neɗɗo goɗɗo no wiye Nora Todd oɗon ko assistant spécial hono kanko président mo États-Unis e kañum kadi woni directeur principal pour mo mbiyata économie nationale ko fate ngallu international e kadi ko fate liggey jeekoye conseil national sécurité toon to Maison Blanche donc oɗo délégation ma ar toon to Nouakchott walla ma tawi kañum ko wiyete inauguration kanko Mohamed Cheikh Ghazouani pour mandat makko ɗiɗaɓo ardade leydi Mauritanie tugnade habaruji gumiriɗi to Sahara Média toon to Mauritanie ene wayno ko tuuɓoji mbaɗino hakkude alarba e alhamis ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi habaruji gumiriɗi toon to fedde toppitinde ko fate riwidade gueɗe ɗe ganduɗa keñorade ko fate ko wayno jayeji patuɗe en toɓoji e ko way noon ñande alhamis 25 juillet ene wayno ko ɓe dañi yimɓe ɗiɗo maayi toon to maayi ɗum noon ko caggal nde ko mbiyete radu yane mabɓe toon to wuro wiyeten ko layte can ɗum noon o jeeya koye mum aɗa kankosa toon to Asaba e caggal muɗum kadi ɓe mbi toon to wuro wiyeten ko Lahoyra ɗum noon ko Lahoyra wuro tataw ene kadi on kadi koye mum aɗa jeeya ɗum mongel ɗum koto gorgol ɓe mbi kadi ene wayno ko ɓe dañi kadi sukaɓe ɗiɗo maayi toon ɗum noon ko sukaɓe kadi yooliɓe sibabude ndiyameji ɗe wameji ɗi no mbayi hewde ni ko wawi wonde fof ene wayno ko tugui tan hodol shargui ha yettanima Asaba ha yettanima gorgol e Nouakchott ene wayno ko waɗi donc waɗi bonandeji kewɗi toon kadi to Nouakchott sibabude e ɗiɗo jeereji bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar ko ɗi habaruji jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko aljuma 26 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e 29 mbiyen mbaale jaam on jarama.